assalamu alaikum musidal koldannaɓe musidal fuladunaɓe on calminama on juurama on ñaganama jamme kisal musiɓe hande minen gaari ɗo e département mo Médina Yero commune mo Koulinto. Alors musiɓe hande ko addi en ɗo ran ko association mo ganduɗa ɗi wiye association nafoore sambulum ɓen ɗon mo musiɓe meɗen gaddi en ɗo e commune mo Koulinto plus précisément et village ɗi ganduɗa ran musiɓe si en puɗɗi haldude musiɓe meɗen ɓeran ɓe gandina en ko ca e jelu battidi oɗo haaju ha hande garɗen ɓe larde. Alors musiɓɓe noon ko fota waɗede ko heewi inchallah noon on jooyi kam yoro gasiroyraro ɗon noon ko min kolla on tan ko addi minen ɗo. On jarama joni e jahat tan daaro en Amzo Gos ko hono hunde nde woniri saabu ɗo hande no jirumi ɗum ni yombani on jii ɓeɗo sukaɓe rewɓe machallah ha ɓenin ɗo les princesses de sambulum. Alors kamɓe ɓenin ɗo jii ɓenin joɗode am e oɗo charette hande mom vraiment Amzo Gos mi yettima jankankunda. Alors ayi hande ko mino sare ɗo sare puccu machallah weeli ha yaawi. Alors musiɓɓe e jahat tan jiw en taw hunde nde haaju hono woniri. ari tawtorede oɗo reboisement ala ko mi haalata hen sowona weltare wonno minen agent des eaux et forêt premier amen golle kom koye ɗum tawa quoi woni lorugol leɗɗe ɗum noon min invitama ga mi ari kadi ɓe jonni kam presque par un donneur on parce que min udditi jardin on e min waɗi reboisé leɗɗe ko yata temdere e sappo quoi e différent sorte de d'arbre ɓe andanta ene waɗi lemunaje waɗi mangoje waɗi darkasije waɗi goyaveje no département de Madina Yero Fula enen foof eɗen andi enen ala ɗo goɗɗum ko wona nde ɗo min ladda par ce que ko gaynaka woni ga e ndema ko ɗum noon sukaɓeɓe hande si ɓe darima ɓe wi eɓe lora leɗɗe ɗum autorité ji ɗin ko fotɓe wallude ɓe ɓe wawa ɗum nawirde yesso jos sa daari enen nde ɗo min ladda ko ɗum woni ko manqui ɗo protection o parce que reboisement accade foof ene waɗe kono suivi ala suivi o noon ko hoɗum ko ma mbaɗe hawloji e pourtine kala pour jang yitenge si ari woto waw hewtude leɗɗe ɗe ɗum foof ene tawa ko andanta ko ɗum wawata par ce que sa daari leggal ene wayno neɗɗo ɓiɗɗo sa jibinimo tan a wawamo jibinde tan woppa sa jibini ko ahma ƴetta loota muynina toptoɗa ha mawna leggal kadi ko noon way leggal sa a tutigal tan ko ma toppitoɗagal ñamminagal yarnagal ha ngal wawa nafdema janggo par ce que ɓiɗɗo mo jibinɗa kala ano yiiɗi nafma janggo kono leggal sa yiiɗigal nafma janggo tan koma waɗa ɗum e maggal koma arrosagal joɗɗoɗagal fumé nettoyagal ngal yaaha mawɗo ngal janggo ngal wawama produire rande ɓiɓɓe ko andanta aɗa wawi hutorade musiɗɗo goɗɗo kadi no wawi hutorade hande ko sababu waggor reboisement pour développement tundu amen ɗum par ce que hande bon minen ɗo min kewani kono initiative min wayɗo ko initiative moƴƴuɗo par ce que ɗo ane foni premier fois mine waɗa ɗum wawi wonde puisque c' est la première fois prochainement yimɓe hewɓe ɓuuran hen garde yimɓe natta hen kala heewi nafaga jardin o par ce que min hande ayi neɗɗo han kayiɗa neɗɗo ayi leggal tawi leggal hande mi waɗi hande initiative min waɗa leɗɗe han par ce que hande leggal e joyi nafaka par ce que a wawi yaade yaa ha ɓooya mbi amino tampe heeɓa ɗo ɗowdi a wawi aɗa jardin ɗo joɗɗa forinoɗa ha heure ma départ yoni a faala continue a faala foroɗa kala par ce que leggal anani leggal tan leggal ko neɗɗo min waɗa lancé sukaɓe ɓay mi waɗi feere ha min gaddi leɗɗe ɗe min daaro kala leɗɗe min waɗa feere ha leɗɗe mbuura leɗɗe ta mayani par ce que si a yi leggal lamdi kankalan entretien par ce que min foti ɗum rosde
mais foral man ko day hunde a chaque fois mais asude men dar le est ce que deni moddi darini est ce que darina noni kala moddi est ce que hurla ma ha moddi parce que akini le gala hurla nduma ak topila ko man parce que nayindo balindo beyindo bi wi ya waawi arde nanga yakana ma ta ndo e badi ko pigo 1-0 do dum ma men darano men dararu hande ni men dararano men continuerano men ganda kala male de min ngaddi dumen men wada fede ha ledde kala men dararano ha ledde mauna ta men nim suyana bi be men kala mauna ya ngara woné ledde he naftoro ledde par génération génération e dental sambulungal wadi hande o do activité woni reboisement donc ko jardin men palano men nyaagi non autorité ji di men balle hande non men ballama pudidi men kewi pudidi men touti pudidi donc facteur de développement ko ko mana ko affaire bamtare min suka be han men pala du wadi itimen université men ngari ga base ga men ballondira suka be wombe do be pour men dara ko hodum men mbatta donc voilà ko en tout cas hande ko weltare tigi men kebi et vraiment men beltima parce que men yimo be amen han nangani men na feewi et surtout pepinière ji di keb golli wodi émigré ji meden ko be balli en kalis ha pepinière ji di keba donc dum ko weltare tigi wala en jaari kala baddo hen goddum wala ko ha activité o waawi wadde réussir dum ko vraiment ko weltare en chalmini aux efforts o déplacement parce que webani kalan wala donc hemno aliyaji mbo ari mbo tawtora affaire o donc monsieur le maire fonno arde do ko gantumbo hebi mais en pamani mbo kala en beltani mambo en di golle de be badi parce que kambe fop enen tawa e nangan be en pour mbawen wadde au jardin jardin o ko ledde temedere e sappo hande men touti en ledde temedere e sappo ko chapande jeedidi e ko darga sije ledde nogas e didi de den ngoni mangoje voilà do a ledde jeetari den ko lemnaaje ledde jeewi jeego lemnaaje lammaaje de da ko citronje de ledde didi to o ledde jeego de ko guyabuuje ko du okki total ledde sappo ledde temedere e sappo voilà ko dum an tuta do do jardin mi jogo ardi ko min tan étudiant ji di parce que hanni men jii ko yimbe be ko njaata e dow ko donc menen kala mi jogo ardi ko e amen parce que ko hikango mi président nafore de donc mi addi innovation mbimi pourquoi pas net renta taw na ballon tan rentini men taw dum kala rentini men ko yawti ballon wa dum addi ha mi biyo hikka mi mbadat o do jardin mi mbadino démarcher mi wadde déposer aux efforts midnere fula mi beltani be tigi ben gokki men ledde chapande jeedidi darga si jeede après nak minen kala men kalni musibe amen ko toji amen ben paabi men untale men mbaawi wadde hande o do jardin wawa tutede tundundu ko wodi o do zante jardin o ko chaa jeego de chaa e mbokki ben biite nafon de caydi mbokki ko mbay dental dental gal wihe ko ASC Sambulu hande non be jawri don be biim nafore Sambulu nafore Sambulu ko dental gal ganduda wotta agir e plus de volets parce que plusieurs volets ya volet yi nay won don affaire sport affaire culture affaire sanitaire et affaire pédagogie ko dum hande be batta agir donc caay jeego denti dum fuddi sintian tidian Sambulu sintian Sekou e Sare Bodio Firdou e sinjamma e sinjam bokar donc de ca e jeego denti wala mbadi gal dental.